Ko adii fof d'abord yettude Allah no feewi, no feewi, no feewi. Parce que l'année passée, min njoginoo difficulté, mais Allah waɗi kam vraiment, min joué on saison, min ngayni, min ngalaa hay problème gooto ko faati e blessure e ko faati ɗum, ko yettere Allah. Hikka, inchallah, hikka so Allah jaɓi, amin njiɗi préparé saison o no ɓuri fewrude. Tagi mi wiide noon, amin njoginoo départ uji keewɗi, mais Allah waɗi heen sutura. Joomiraaɗo faddini min, min dañi arrivée ji, min dañi kadi vraiment révélation ji kesi garɗi. E avec ɗin révélation ji, min liggiima presque durant 2 mois avec ancien ji, joueur uji ɗi. Vraiment ko huunde nde ngannduɗaa wonde extraordinaire. E ko kolliri gooto fof vraiment volonté mum yiɗde équipe o yo yaaru yeeso. E amin ñaagi kadi janngo, inchallahu rabbi, yo Allah hokku min, min daña ko min cohli ko. Parce que ko patmi maɓɓe ko, woni holɗum? Mbeɗa anndi aɓe njogii volonté jouer. Te mbeɗa anndi kadi aɓe njogii capacité jouer. Aɓe njogii encore ambition gagnade premier match. Te inchallahu rabbi ma Allah. Holko wonnoo caɗeele mon rawane? Caɗeele amen rawane, c'est surtout côté financement, parce que wuro ngo, minen ko yimɓe cikkata ko minen tan e koye amen. Kala ko min dañi ko minen mbaɗani koye amen, joueur waɗat participé, tout le monde waɗat participé. Mais kadi hikka e ballal Allah, min njaawi dañde au moins subvention pour mieux préparer côté paɗe en e les consorts. Donc, min njetta heen Allah no feewi, no feewi, no feewi. So tawii won ko mbiyatnoɗaa yo ɓeyde e équipe o hikka, holko kaalata? Hannde ko mbiyatmi yo ɓeyde e équipe o, ko motivation envers les joueurs. Surtout ça. So ɗum ɓenni ko wiide yo supporter uji ngar en masse, njagga e ASC o. Ko ɗum woni vraiment ko min sohli. Merci beaucoup. Assalamu aleykum, banndiraaɓe Fulɓe. Salminaama, moni fof innde mum e yettoode mum. Je me présente, Abdourahmane Diallo, capitaine ASC Bamtare Mboru Richard Toll. Bon, min puɗɗinande saison demain, inchallah, woni match d'ouverture amen. Comme no coach wiyata ɗum ni jooni tan, cikkumi équipe o waɗi préparé no foti waɗi préparé ni. A yii, so a ƴeewi ɗo ko wuro ngo fof hawri ɗo. Motivation nan ɗo. Gooto fof paari. Joueur uji, ko min poti waɗde entraîné, ko min mbaɗi ɗum entraîné. Avec le coach et le staff technique, min mbaɗi ko min poti waɗde ko fof. Ɗum techniquement, on est fin prêt pour faire une bonne saison. On va montrer ça demain, inchallahu rabbi. Match d'ouverture amen contre l'ASC Bokk Jom, inchallahu rabbi. Emin nodda population fof ara, wona caggal équipe o, parce que équipe o ko équipe wuro ngo. Mo wi ASC Bamtare fof, mi anndi ko ɗum équipe Fulɓe. Te Fulɓe kam nganndiraaka ko wona e goonga. Nganndira tan ko tinnaare, fulla e fayida, ke ɗum ɗo min ñahata. Donc, inchallahu rabbi, ɓiɓɓe mon ngarti daranaade leñol ngol, ngari daranaade leñol, ɓamtaare leñol men. Donc, emin mbi yimɓe fof yo ngar njagge équipe o, inchallahu rabbi. Vraiment, yimɓe ƴettoyi trophée o, inchallahu rabbi. Merci beaucoup. Voilà, bonne chance.